bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasul sallallahu alaihi wasallam bajja abdoullahi kami aminata ganda moƴƴo jettaɗo katukange gandaɗo mawɗo jikku ɓurnaɗo windere ko rasul sallallahu alaihi wasallam non khalifaɓe dini e khalifaɓe aada e ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene Pindi TV tugude baba abou habsatou coumba hamme ha yetti daoudou geddaɗo maymouna tafsir tata leyla en e golloɓe e Pindi TV kala hande noon émission Hol Mbo woni an tongode temedere e joyi ari ko ɗo e département Podor e commune mo Guédé e nder wuroni tareji taw kadi ko ɗon jeeyoɗen e nokku o mo ganduɗa ko sukoɗo batte duuɓi mawɗo ɗo batte hakkille labba jontaɗo ina wiye Boulo Sow koye galle makko garɗen tongode temedere e joyi ko noon kadi ne ko manditare émission Hol Mbo woni an 26 mars 2019 26 mars 2022 ɗum noon ko ɗo gonɗen e nder tareji joni onon kamɓe lawɓe ɓe maɓe mbaɗ no nalankagal waɗat nalankagal pulagu woni hongude nalanke leñol ngol nalanke fulɓe o yimo taw koye ayawa habrirde Pindi TV holno wonirata calminali omo ganduɗa ko Boulo Sow joni mbeɗa andi ɓe jirwinata ha jiro simillahi woyo gelama simillahi woyo gelama similla jam woyo gelama jaɓe dade mon woyo gelama lawɓe somi loowi gummaɗon woyo gelama jaɓe dade mon woyo gelama jeyse nayoɗon woyo gelama mi wi similla jam woyo gelama ko julɗo no golla kala woyo gelama yo ardin bisimilla jam woyo gelama min de mi dañiɗo ko weeli woyo gelama tawde mi yide Pindi TV woyo gelama télé Pindi TV woyo gelama radio Pindi TV woyo gelama rewɓe lawɓe jaɓe dade mon woyo gelama lawɓe soɓe loowi gummoɗon woyo gelama min de wiyete Boulo Sow woyo gelama min wiyete Boulo Tokosel woyo gelama min wonno labba fulɓe o woyo gelama fulɓe ne mbawi teddungal woyo gelama fulɓe dokki kam nafi kam woyo gelama gilay de kolenaɓe ɓe woyo gelama gilay de kole tareji woyo gelama gila jundu dade mayo woyo gelama hayeɓe ɓokki markaki giɗo woyo gelama kono ne gummimi tareji woyo gelama ƴeew garmi mafre woyo gelama wura Ousmane Domba woyo gelama jiri mamma Samba woyo gelama jiri mamma Samba Sabbe woyo gelama leydi Amadou Madane woyo gelama gande mi ari demon woyo gelama nde mi alana naɓe woyo gelama garmi lumbole olol woyo gelama jotti mi gawde bo fene woyo gelama
wura ale wura demba woyo gelama wura demba al seyni woyo gelama ngari bibi de bokide kole woyo gelama lady jena basamba danjo woyo gelama mingelu mar samba danjo woyo gelama on woni baydi jullel woyo gelama c'est village on wiite chef de village woyo gelama njami biddi bobe woyo gelama lady Kalidou Samburu woyo gelama e njami lumbol gawdi woyo gelama dekole tareji hawri woyo gelama e mi watta hen bantune woyo gelama nde ngari mi mawndune woyo gelama somi yetti mawndude kole woyo gelama lawɓe mbaɗe jengi wela woyo gelama ba modi kettoɗa woyo gelama tawda noddimi tele woyo gelama jaɓe dare mon woyo gelama wallay so kunde leɓe kunde woyo gelama nden noon so yeyanama jara woyo gelama mawgo diwi jamɗe mbe woyo gelama mbeɗa andi so ñoore yuli teba woyo gelama kole nde de ñukkandi ɓena woyo gelama holɗon janomi woyo gelama galle Abdoulaye Boukarel woyo gelama on wiite Job Kumbaraki woyo gelama galle Alo welinomi woyo gelama so hajja ciwɗe naniɗo woyo gelama yaay mum bana merci ɗum noon bandiraɓe mbaɗi beltima tigui hano hannirta ni nde tawno o yimi jimɗi ɗi ganduɗa so tawi yeɓoɓe ɓe jeeɓi ɓe beltoto kono kadi ni tugui tan jundu ha toon to ɓokki biddi ha toon e nder dekole o yimi ɗum hano hannirta ni ɗum kala mo ganduɗa ko jeeyaɗo e dongre nde ma dañ hen kadi ni weltare hano hannirta ni Baba Moussa Alhaji Ousmane Dombo momofre wala capital décoré en calmanima hano hannirta ni so tawi inde makko haalama kala mo ganduɗa aɗa yeeɓa Pindi TV tigui aɗa andi ɗum ko noon kadi ni en calmini bandiraɓe kala oɗo saaha duttotoɗen tan koye omo ganduɗa ko nalanke jontaɗo hay so tawi woni émission o to ngode nde ko 105 kono kadi ni émission neɗɗo o haalata hoore mum ko weɓata ko beela emin mbawi andude hol gonɗo boolo rewo mum fuɗɗo mum holto rewi o janggi école walla o janggani ɗum ni hol gonɗo boolo ko noon tigui bamodi mi salmanima kadi mi juurimama kadi mi weltanimama hana feewi nde ƴettuɗami walla ne jiɗanɗami min joɗade e télé mbo Pindi TV e télé e nder téléji e leydi Sénégal kadi mbo télé mo ganduɗa ko kutorteɗo e kala waktu e kala saha kadi ko télé jeeɓeteɗo e kala waktu e kala saha ɗum ne en calmani hoorejo galle o woni Alaji Dawoud Dia en calmanimo en juurimamo nde wonno neɗɗo so naati galle o natirta ɗum ko damal so naati suudu o natirta ɗum ko damal kadi gaddiɗoma e nadde kadi e suudu wiyatma reeno e jaalal donc wadde en mbawa arde ɗo e galle Pindi TV en calminani hooreje gallo sen ƴetti calminani ɗi fof kadi en totti ɗum hooreje gallo kadi yo saran min ɗum e dendagal liggotoɗe e nder gallo
ko wana ko ɗum Boulo toksel ko woni Boulo so ombo dekole tareji kadi jeeyaɗo e fedde hoolare e dekole so yaajino ha yaaji ko jogimi ko ɗo e morso ko jogimi koye moƴƴuɓe mi wawa ɗum ɗo haaldude kono yo yimɓe ɓe paam tan mbiɗa ñagoɓe yafuya kala mbomi haalani ɗo inde mum walla kala ko mbomi siftorani ɗo yo andu ko kañum gadi rime nder hakkillam walla nder ɓerdam kono noon ko heeƴi koye laana ka ko ɗum tan yahata ko heeƴi ko naggue ngue no fotiri ni ko fayi koye maggue fof heeƴata e barme o alay saago jubben hen tan daña tan ko golluɗen hen daña kadi ko heddi ha saaha goɗɗo nde wonno lawol haɗani e gotol ko wona ko ɗum Boulo toksel ko labba kadi jimowo jimri lawɓe kadi ala ko weli ɗum so wona cosaan lawɓe saabu heewi to wiyoɓe Boulo wat musique walla wat ɗum ɗo ala welimi tan ko tabaldam nde tiiɗimi tan ko tabaldam nde e danam nde e pulagu o donc Boulo toksel o jangi école kono o wona goɗɗo e duɗal école ngal par ce que o waɗi hen ko kalasuji tati o woppi e nder kalasuji tati o woppi ɗi o dañi hen kombo hutoro kam ko ganduɗa kala to yetti ombo wawi humpidde hakkille makko no wawi mbo humpidde haw wawa yetti yaade to yiɗi to yaade walla haw wawa lirde ko woni ko yeeso makko walla haw wawa hutorade français kono gandal yonata donc e nder hen ɓuurimi tidde ɓuuri mawde yam tan ko jimirde hayne janggammi nde école so tawi woni min mbiyama emin mbaɗa compo ko min jimammi ko jimri lawɓe ndi nde wonno ko ɗum e ɗum welimi e ɗum mawne yam kadi neɗɗo kala ko jogorɗa golloyde janggo ina heewi pijira ɗum par ce que so gonɗa ɗo cukalel kala ko ñambata ina heewi golloya ɗum sa mawni donc min jimiri ndi ara yam law kadi komi tawɗo ɗum komi donɗo jimri kadi ko ɗum tawme e gallamen minen tariraɓe Gaysir Lawel minen tariraɓe Samba Rabata a surtout ma kadi min Boulo toksel mbo inirami o kadi ko jimowo ngana e nder lawɓe fof no gandi ɗum ummade Sénégal e Mauritanie e Gambie ha yettanima Mali ala to natani ala kadi ko dañani e jimri ala ko gollani e nder sawali on woni Boulo Gadjiga ko min ko on ñembumi on innirami kadi ko waɗanno kono welimi tokaram hayso ñuñina tan e ɗum welimi ha yetti e yam minnen battumi yimde e nder ko jimammi ko kadi pengtumi hen morso jam bamodi ko ɗum ko ɗo Boulo yarate ɗum noon woni facciro yajgo hande o so tawi woni ɓiɗɗo labbo jibinanomo adan ɗo won kadi ko hello ngomin ji wayno wadde ko wayno lehe en mbe tawno ɗum koko malnorte won sirluji gonɗi hen ɗum ɗon kadi ni beela an kam a kesino ɗum janggude kadi wayno fewnude undugal walla fewnude lahal ha e tabalde ko hongate ko ɗo ina waɗi ɓe ganduɗa lamɓe men nden ko tabalɗe wiye cabbi jeeɗiɗi wonko kalata cabbi tati wonko kalata cabbi nayyi wonko kalata ɗum ɗon noon koko malnorte beela aɗa wawi ɗum ko noon tigui bamoti mi weltinimamo ɓiɗɗo labbo joɗade ko fotini e télé wiya wawa seede ina hirsani kono kadi ɓuuri nefnade kadi ko fende min Boulo toksel mi fenata mi wawa mi jaɓata ɗum mi haalanta neɗɗo ko weeli wona gonga nde wonno peccama guila dow mi wawa wonde nalanke mi heɓa martaba e ko kimmi ko e nalankagal ngal mi yawani par ce que neɗɗo so Allah rokkima hunde yettuɗum wiya alhamdulillahi rabbil alamin nden o ɓeydanma walla wona gonga e donc mi wawa sehde eyyi ko ceegulam woɗɗoyani ko mbawmi koye ceegol woɗɗoyani kono mbeɗa farnoro sawto e jambere par ce que kala ko gonanmami so wima barke sawto e jambere tiiɗi ya andu ɗum hanti ɗum tiiɗe yam par ce que sawto e jambere way kono ko torodo wiyatma ko barke kuɗol e daha walla barke deftere mi añani ɗum ko Allah rokkani mi woɗɗoyde e ceegol ngol Allah arziginimi ko jimri ko toon jarumi kadi mi ɓornani hooram wutto so tawi no woni ko min ɓorduno hooram wuttana mbawmi ko mbawmi hen ko woɗɗoyani mbawmi hen tan ko wolade mbawmi hen ko hantade mbawmi hen tan ko jarade ɗum noon ceegol ngol woɗɗoyani kono noon ko ɗum woni faara amen par ce que ko ɗum min tawi minen sa wiyama labba tan ma wiye labba dekka pulla Samba Bambade Demba ɓirdugal badde larolgal eri malaɗo sehi malaɗo soodi malaɗo sehi noon ko ɗon woni ko min parnorto ko hande kono min Allah ɓornimi ko wutte nalankagal nalankagal ngal kadi ko nalankagal leñol ngol fof ɓiɓɓe fulɓe pop mi wiyani tan e nder leydi Sénégal ha yettanima leydi Mauritanie ko biyowo mbimi e wimami fof kala kutortoɗo walla parnortoɗo cosaan mum minen ko on min parnorto saabu ko tabaldam nde joguimi e rewɓe lawɓe mi ñanto hayso yoɗani e rewɓe lawɓe ne ñanto hayso ɓe joɗani kam jiiɗamin fof mandu komin hinde e lawɓe kono mbeɗa wasiyo sukaɓe ɓe tan
neɗɗo ko tawɗa eto janngude ɗum sa ronki waawde noon hoto jaɓ huywude kam meccal fof ngal neɗɗo dillata taw wona wujjude e fende aɗa foti ɗum farnorade wadde donc min hayso mi wawa ceegol ngol mbeɗa farnoro sehoɓe kadi mbeɗa weltanira kadi sehoɓe kadi mbeɗa yiɗaniɓe jaam mbeɗa yiɗaniɓe ɓamtare nde wonno somi darima ɗo hande ba modi mi wima mbeɗa seha komi cehowo gana taw ma wooda yeɓɓe mbi ala o wawa seede mi yiɗa fen mi yiɗa wiyede o haali ko wona gonga caggal koye télé jooɗimi kono ittata komi labba itta kadi ko barke hoɓa jere barke sawto e jambere gonirami laabi tigi tigi wiide gonga wona gonga ittata ɗum gonga wiide wona gonga tawa ko gonga kadi ni hatta ɗum wonde gonga a jarama no feewi e ko kalɗa ko kono ko wona ko ɗum kadi ni e nder nalankagal hol caɗele ɗe ɓurɗa teskade e nalankagal kono kadi hol belammo mo dañɗa e nalankagal ko noon tigui bamodi mi salminima gongol kadi mi juurima kadi mi weltima nde wonno neɗɗo kala kaɗa mecca mba dañ hen caɗele meccal so suwa wadde caɗele ngal suwa wel eyyi mi yetti yiɗɓe ɓe noon mi yetti sehilaɓe yaltimɓe miɗo faaɗi gaddimi e yaajede ittuɓe me caɗele caggal nde kemmi e duwaw jinnaɗo caggal kadi nde jettumi Allah e nelaɗo Cheikhna Ahmad Tidiane mi yetti yiɗɓam e sehilaɓam ɓe mi yettiɓe hano feewi ko o wayno Kalidou Amadou Hammiri en ko wayno Oumar Alaji Ousmane Ndomba en ko wayno sukaɓe d'école tariñaɓe kala e kuuɓal ko wayno fedde hoolare saabu ko fedde nde heptinɓemi kadi fedde nde jiƴƴumi kadi fedde nde ndewdumi ko wayno hunde e jegesnaɓe ko wayno ko noon e gamanaɓe ha yetti leeraɓe ha yetti pambinaɓe e bakkarnaɓe saabu ɗo ha wiide yiɗɓe bolotokosel sehilaɓe bolotokosel taw ko ɓiɓɓe fulɓe rewoɓe e nayyi soggoɓe baali nan toon ko wona ko ɗum kadi ha yettanima Sowa e Gendar ha yettanima kadi ɓiɓɓe fulɓe gamanaɓe ha yettanima kadi ɓiɓɓe fulɓe jeeyaɓe toon to Bama ñinga dañi urɗano wasi urɗantako mi salmaniɓe kamɓe foof mi weltinimaɓe kadi maniɓe mi jaariɓe meccal kam ngal gollata kala ma meɗe hen dañde ko mettuma surtout mano min bolotokosel eyyi mi dañi hen ñalawmaji ɗi ganduɗa ene mettimi hana feewi kono kadi ittata mi ɓortani wutto mbimi mi dañi hen ko mettimi tan yomi woppu ala nde wonno kala ko jogori won dañat haɓatoɓe dañat añɓe dañat bonnitoɓe dañat ñembuɓe taw ñembiri ko aɗa weeli ɗumen ñembuma dañat ñembuɓe taw ñembiri ko ina battuma yitere ina kaɓoma ñembuma mbetema dañ ko dañata ko neɗɗo noon ko dañata ko Allah tan wawi ɗum hadde goɗɗo wawa ɗum falade walla wona gonga bamodi ɗum kadi koye kongolam mbeɗa heewi haalde mi wi walla wona gonga nde wonno so neɗɗo wi wawa fende jaɓata fende yiiɗa fende kala ko haali yo taw ko gonga ko refti hen ko kadi alhamdulillahi rabbil alamin ina wawi taw caɗele ɗe gasi hayso ɗe gasani kam hande ɗo ɗo gonɗen eɗen jetti Allah guurɗe aduna noon kam tan e caɗele gonni kono alhamdulillahi rabbil alamin somi yiiɗi deññude ɓerɗe yiɗɓeɓe ɓe nafoɓemi ɓe ƴettoɓe jawdi mumen tampa ni no jawdi wayi welde hina mbaɗa yam min bolotokosel hina ɓornami hina dokkami yomi sood maaro ene bammi ñammina gallam hina ɓe jiiɗami huywa ɓe mbaɗi jawdi ɓe mbaɗi nayyi ɓe mbaɗi gayi ɓe mbaɗi ujunnaji ha bolotokosel waɗɗi oto donc ɓen mi wiyatɓe caɗele gasi wadde ko donc woni caɗele gasi ko yoɓe belto kamɓe añɓe ɓe e kamɓe yiɗɓe ɓe añɓe haɓatoɓe ɓe noon e waɗu golloɓe men ko metti men walla haaloɓe men ko metti men hay ɓenne kadi en jettiɓe hay ɓen kadi en downimaɓe ɗum noon woni beelamma eɗen kaɓa e hojomaji men natti tigui woɗɗude kono tan joni en jii ko romo jarriba woni élection maire uji ɓennuɗo o jiiɗen Boulo kono yaade biteɗo Demba Sy te kadi o subti ɗum o yaade mum ɓe hen mbi ina foti wonde ɓe hen mbi fotani wonde hakkude ma e Demba Sy beela laɓɓatina aduna yeɓoɓe Pindi TV mi weltima kadi gongol Allah seedi kadi mi weltima Bamoudo sa namdi mo hakkudami Demba Sy dañat ko kaali saabu Demba ko mawnam Demba ko ɓi nenam nde wonno gilli ina ɓuura en ɗam Demba ko waɗanimi ko alay saago mbawmi tan kala Demba woni mbawmi tan ko wonde ɗon hay rawandu Demba mbawmi tan ko yidde ɗum e teddinde ɗum ala ko haali noon Demba no ƴama lefol laamu Allah no hewno no wiide Allah noon tottata lefol laamu hakkudami Demba noon koɓe haala Pulaar mbiyata ko Allah gasani so lamba gasani joɓɓi gasani
hakkunde amen Demba taw tan o wuuri mbeɗa wuuri hamin maayo kominen gondi Demba ardani e yam yomi yim ɗum ardani yam min mbeɗa weeli daande ardani yam min mbeɗa wawi ko jimri ardani yam mbeɗa andi ko jimami Demba arde yam tan kono yiɗimi ina yitrimi sabu Allah ne laano min ne dewrumi e Demba mbeɗa yiɗi Demba kadi mbeɗa yiɗi Demba kadi sabu Allah ne laano muɗum sabu neɗɗo darade wiya nalankoɓe wonɓe e nder département Podor walla nalankoɓe wonɓe Fouta walla nalankoɓe waɗoɓe cosaan fof politique minka mbeɗa yiɗma tan mbeɗa hursinma ƴettami hollami leñol mum hollami famille mum on mbawmi tan ko yidde ɗum mbawmi tan ko yimɗum kadi ko hecci élection ko hecci vote mairie hakkude ami Demba hecci ɗum min dewdiɗo heewi ñiiri noon waɗata nguru tan ko lawol gotol watta mi soodaka min neɗɗo wawi mi sood neɗɗo wawi mi sood mi ƴewani jawdi mi ƴewani jawdi aduna saabu sa ƴeewi morceau jam ɓe ɓuurmi waw yimde min ɓe ɓuurmi wawde mantude ɓe gona joomen jawɗele en donc ko teddugal ɓurnimi fof ko teddugal noon ɓe kollimi neɗɗo so joguima teddugal on ala ko ronki on ala ko waasi so neɗɗo dañi ko neɗɗo waasi ko fof so wasani ndimagu mum ko galo walla wona gonga Demba waɗanani mi cokki haydara heddi noon omo nafimi eyyi Demba ala ko añanimi so wona yomi ñaw so wona yomi maayi so wona yomi hoy mbeɗa andi ɗe gueɗe tati kam Demba jiɗanamiɗe eyyi hen gueɗal gotal noon mi dañat ɗum o dañat ɗum woni mayde nde kulli nafsi zaykatel mawti fitan tagan fof ma meɗe kaɗi ko mayde eyyi kono Demba kam ina sali yo buula daroɗo hersata walla yo buula daroɗo hoyata walla yo buula daroɗo famɗata toujours o yiiɗi ko yomi mawnu ha tingti e nder ñalawma hande le 27 gonɗen ko Bokke Jalluɓe en direct Bokke min payi koye dow nelal makko jahmi kadi mi suuɗaki mi mogginaki par ce que mi wonata pour mewle hay goto mi waɗanta pour mewle mbaɗami tan ko gonga par ce que komi nalanke leñol ngol komi nalanke pulagu walla wona gonga laaɓi tigui rigui beela a meeɗi nadde studio gam yaltinde album walla ko way noon eyyi ko noon tigui bamodi mi weltima mi natani studio taw mi suwa naati studio pour min yaltinde album kono mi naati studio tan pour wadde son single ɗum noon jiiɗani ko album yahata eyyi kono mbeɗa pari wadde album koye golle mum golmi saabu mbeɗa sikki ɗi temps uji foof eɗen nanodira mi naati Dakar mi yalti koye golle mum gonmi nde wonno kala kaɗa defa waɗ feere defa ɗum ha ɓenda defira ɗum no poɗɗa ɗum ni defir sa defti ko nden welata ñamde eyyi mbeɗene golle heblo yaltinde album mbeɗen naati golle nadde studio mi fuɗɗima ni wonko puɗɗimi hen waɗ kono suwa yaltu o saa eyyi laaɓi ceer ko gonga tigui rigui wona cukagu haɗata neɗɗo dañde ko foti ko dañde so tawi o reeni no foti ɗum ni renirde ɗiɗo konguɗi ine jumti kono nana sawnidiri e makko oya ko jeewo bonum gorko woni omo ganduɗa ko koddo yantude mawniraɗo mbo bonnani galle ɗoftuɗo miñum ɗofti miñiraɓe mum mbiyen woni gaysiri ɗum noon joni o eɗen gandi to caggal to ko combaan kono ma o artu e jimɗi ɗi saabu o yimi omo ganduɗa ko biteɗo Demba Sy morso o wiya jeyse nayo ɗe ɗum noon ko joni jeyse nayo ɗon mi yimi Demba Sy jeyse nayo ɗon mi yimi Demba Sy jeyse nayo ɗon woyo lamɗo gorko nani jeyse nayo ɗon mi yimi seylam sabam jeyse nayo ɗon bani ko ndungu weli jeyse nayo ɗon mi ƴetti Demba Sy jeyse nayo ɗon Demba dokkowo mba haltata jeyse nayo ɗon Demba jambaro mo lutata jeyse nayo ɗon min de mi are Demba Sy jeyse nayo ɗon amnata modi jeyse nayo ɗon ba modi ɓandam wuli jeyse nayo ɗon
tawde mi yimi Demba si jeyse nayoɗon biye kelle ngara jeyse nayoɗon ñande jatar weli jeyse nayoɗon impo e demen jeyse nayoɗon Demba so nafi leñol ngol jeyse nayoɗon Demba sa waɗi fodde mum jeyse nayoɗon Demba ko Allah waddi min jeyse nayoɗon kere kettoɗen jeyse nayoɗon kodi kette kede wonka kewi jeyse nayoɗon Ablay Dawuda jeyse nayoɗon so Malik li naniɗo jeyse nayoɗon so Ceerno As naniɗo jeyse nayoɗon wite Jalil Seydi li jeyse nayoɗon Ablay Dawuda jeyse nayoɗon ey ministre finance jeyse nayoɗon Ablay Lami bonnani jeyse nayoɗon maire mo Bokke Jalluɓe ne jeyse nayoɗon coordinateur jeyse nayoɗon département Podor jeyse nayoɗon min de mi yimi Aram li jeyse nayoɗon Bulo toko sel fenata jeyse nayoɗon mbuyin itta ko Allah waɗi jeyse nayoɗon renaki Allah ittuma jeyse nayoɗon kadi goppaɗon ko Allah waɗi jeyse nayoɗon Kalidou Amadou Hammerou jeyse nayoɗon Oumar Alaji Ousmane Ba jeyse nayoɗon ko moƴo wawe butel jeyse nayoɗon toɓe gonɗe jawgal jeyse nayoɗon e ngata mere wawaɗa jeyse nayoɗon min mi yetti fulɓe ɓe jeyse nayoɗon min de mi manti fulɓe ɓe jeyse nayoɗon fulɓe ɓe jiɗmi teddanimi jeyse nayoɗon ɓe dokkimi ujunnaji jeyse nayoɗon ɓe dokkimi coɗmi oto ndeyse nayoɗon minne mi jaari fulɓe ɓe jeyse nayoɗon kono fulɓe ne mbawi teddungal jeyse nayoɗon min wiite buuloto kosel jeyse nayoɗon Moussa Alaji Ousmane Ba jeyse nayoɗon Jadijo Oumar Baba Ba jeyse nayoɗon Hamadou Alaji Ousmane Ba jeyse nayoɗon e Abdoulaliou Safiata jeyse nayoɗon ogo Mamma Kajetune jeyse nayoɗon Madane Ama Tijani jeyse nayoɗon Abdoullah Ama Tijani jeyse nayoɗon koli rewɓe lawɓe jeyse nayoɗon koddo honganam jeyse nayoɗon siranenam honganam jeyse nayoɗon
lomtiɗo nene jeyse nayo ɗon mbo yiɗi waade no mbamini jeyse nayo ɗon e yo ya to jaami to jeyse nayo ɗon jaami haɗa jiiba haɗa dute jeyse nayo ɗon jaami haɗo mayɗo fellana jeyse nayo ɗon mini wiyete Boulo Sow jeyse nayo ɗon merci Allah jarama jarama non tigi bamoji min groupe am ko adine gaddanmi joom suudam ko wandiraɓam rewɓe tan gondanmi walla bandam en mi haalnima tabalde nde ende tiiɗimi ede woɗɗoyeyam ko ɓe gondumi hunde e bandiraɓam e hunde kadi e miñiraɓam wat saha ko wayno ndungu ɓe jillomi so wona ɗum ko joom suudam tan gondumi ko ɓe gondumi ɗum woni groupe am min Boulo Toksel e ittata noon mbeɗa wawi yimande kolli mbeɗa wawi yimande guitruji mbeɗa wawi yimande ñañoji kono noon mi woppata aada e cosaan oɗo e fina tawa o ko refti hen ko kadi e pullo mi walla joom programme jiɗɗo welnanede so noddi kam kadi mi wiyata ɗum ko ta mbatta mi factirtama nde wonno neɗɗo ina yiɗa taw ala neɗɗo ne yiɗa taw heɓtani on saaha donc so neɗɗo yiɗima tan ala ko heddanma nde wonno ala koni hakkude Allah e nelaɗo so wona yidde nde neɗɗo tinimi fof nde teddinimi fof noddimi fof ko nden nototomi ɗum so tawi mbeɗa heeɓi somi ala kadi mi fenanta hay goto numéro téléphone Boulo Toksel ko 877 842 53 14 hewɓe noon ina mbiya Boulo saɗa nodda ɗum ko ma mbaɗa temps wiyatma ko naggam ɓen penat sona eɓe koɓe añɓe tan eyyi numéro ko 77 842 53 14 ko o woni numéro Boulo Toksel nde wonno ala ko tiiɗimi ala ko welimi so wona leñol ngol ala ko tiiɗimi ala ko welimi so wona yiɓɓemi e sehilaɓam ɓe donc bamodi mi salminima kadi mi juurimama nde wonno gilli ina ɓuura en ɗam Allah jarama o jarama ko on wonno Boulo Toksel tongode makko ko 842 53 14 842 53 14 bandiraɓe tongode temedere e joyyi koye département Podor e commune mo Guédé village en beltanimo bandiraɓe dekole kala tuggude joom wuro tareji woni alhaji Ahmadou Hammirou Ba ko noon ha toon to biddi gardiɗo imamuji woni ceerno Harouna Ali Sow ko noon imamuji ɗi foof gondi e nder dekole kamɓe kala en calmini ko noon kadi omo ganduɗa ko alhaji Moussa alhaji Ousmane Dombo ko noon en jarnimo no fewi e o bammen Ahmadou Mody Ba ceerno Ousmane ceerno Alhassane Ba Kalidou Amadou Hammirou Ba e omo ganduɗa ko Oumar Alhaji Abdousalam Ba Hasmine Siré ko noon kadi ni en jetti omo ganduɗa ko ceerno Nourou Hammat Aliou Raki mo Daro Halayɓe ceerno Mamadou Daoud Sall e ceerno Sharif Kane en calminiɓe hano hanirtu ni bandiraɓe tongode temedere e joyyi ko ɗo e tareji ne mbiruɗen ni jokkon e yebde télémon kala ɗo cukaluɗon télémon kadi ni ma garton to caggal to ko comban Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo hawrude welede gueno Allah jarama on jarama